Ta'ala non yo kanyum ina woni nanowo kala dande kala haala kanyum nanata ho sami Allahu sami'un kanyum nanata kala haala kala kongol indum nana subhanahu wa ta'ala alimun andi kala ko ganda hindu faandari yimbe be alimun faandari yimbe ne do faandari niyyati andi denon koko haala ina lunde golle ko haala ina lunde ko ne berne ko jomiraade ɗum andi ne noon gandene Allah hindu andi fo waddi jomiraade la yu'akhidukum أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور رحيم. جوبرات سبحانه وتعالى لا يؤاخذكم الله على جاكتا بالله وشاكنيد في أيمانكم أبوضوج موضوع ولكن يؤاخذكم إثم جاكر بما كسبت قلوبكم وكم وبيبتون فاتمون هي غاندين والله غفور حليم الذي كجافتوكم نون نتو ويني ganda ɓe jahat heɓe ngone heɓe mbati billahi nangam o mo ganduɗa mbaɗi wata cakanede taw koko watata ɗum yahani ɓernde fibani ɗum anni e ɓernde ko wondore on Allah jaggirta ɗum taggono cakanede ho Allah jaggirta ɗum nden noon yiɗi ganduɗa e jaggini koko ganduɗa heɓe fiɗɗa ɓernde ma heɗum ganduɗa e sifotaki neɗɗo jooɗi ha boyto wallahi mo billahi wa tan foti ɗon andi ɗum ko ɗemgal he ɗum foti ɗum ruttaki ɓernde e so tawi noon fiɗi anne koko watata noon ko ɓernde ɗon wati ɗum saabu ɗum waɗi ɗum ɓernde wati ɗum taki ɗum jaggate heɗi woni wonde joni la yu'akhidhukumullah Allah jaggirta billahu e cakane fi aymanukum gondoje moɗon walakin yu'akhidhukum inon jaggira noon bima kasabat qulubukum be paggiti ko non berde mon hen ngal wallahu no joomon ghafurun ko jaftor halimun ko biya ndeno Allah buru kala modi kala ganda wopi dum Allah ina mo acca kala mo ganda wadi ni Allah ina way es non ina mo way lepti siga tubani ndeno halim kanyum joomon kanyum biya do kanyum sufata yimbe gede keer ko ganda hoddere mon baadum en dum way neddo rutto joomira tan Allah للذين يؤلون من نسائهم تربصوا 4 أشهر فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم. يوجب سبحانه وتعالى ɗiɗo ayaji on yiide yawtuɗen ko fiqh wondone ene ene nder fiqh hafa wi lillazina yuluna min nisahim ɓe ɓe ganduɗa ɓe ngodi ɓe mbaati e rewɓe mumen tarabbasu 4 ashhurun ɓe yamma ɓe jooɗi lebbi 4 ko heewi yo fota lebbi 4 ko in fa'u siko ɓe gaccino ɗo gande ko innallaha ghafurun rahim Allah ko gaccinowo ko jurmateɗo ko in ardamu talaka siko pelliti e ceergal noon ko inna Allah sami'un alim ɓe gandu Allah ko nanowo Allah ko gandu nde noon yi wasde e joom suudu ma neɗɗo e joom suudu ode mi memata ɗum hanti mi wondata muɗum kam mi acci ɗum mi walla waɗi ha ba wondi waati ɗum wondore noon ɗum wawon yo ko wiyata séparation kono mo wawon siko mo wawa ɓurni binayi siko ande lebbi 4 non siko tuubi acci rutti wi ma etti billahi ham siko ettinani wa wirtu lebbi 4 siko wodi lebbi 4 tan soit sera walla ndagi worat lora debbo hen hanti denon ɓe gadda heɓe mbaɗa ɗum te ɗum wonani lebbi 4 ko ɗum ko ndendowu gondoje goni ɗo noon ɓenduɗo ndo sika a woni a waɗa ko wona go gaccuɗa ɗum a yaafete ɗum ko moƴƴani gaccuɗa ɗum sika a woni a waɗa ɗum ne ɗum yoftaki haɓɓe guttiɗa hen keji gaccaneɗa ɗum nde noon wodanani debbo gorko ndiga ko waɗi ɗum nde noon siko woodi tan
yo timmin lebbi nayi ɗi sikku ɓuri ko hewte woto ɗum wir rutto hen ittita joom suudu mum walla waɗa goɗɗum siko wonani tan waɗat kaffara ko wonani ɗum waɗat kaffara e si noon siko tawi ardi noon ƴettici joom suudu muɗum noon hanti ɗum siko jaɓani noon hanni fellitinde kañum woppat o hanti ceergal darot ko ina aafu siko accini ɗum hayrun siko felliti a woppude noon tan ceergal danoto woppu ɗum yaɗum yo andu noon ne joomiraɗo min Allah mutalla siko felliti ceerɗo yoɓe nganndi no joomiraɗo kam huwa samiul joomiraɗo mum nano alimum ngannduɗo kala ko fewjata nde noon joomiraɗo accani tan on gurduni tan yo en jaa kay nder social e nder yimɓe ni no gurditani social desodira gurdam neɗɗo waɗata ɓiɓɓe mum o mawni muɗum miñi muɗum baabi mum o yaayi muɗum rew muɗum fof Allah yiɗi o haaɗa hono mbaɗaten nden noon ɓurani o kam jomiraɗo woppani hen ndigi fof koko laaɓi nden noon ha tagi neɗɗo o fitrama gonɗen gila puɗɗen yewtan ko social woni hakkude debbo o gorko hakkude hono ɗum gurdi e hakkude yimɓe koye mumen nden o mutallaqan والمطلقات يتربصن بأنفسهن 3 قروء ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادا إصلاحا ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم. جوميرادو كاجوم وني جاليد وني كاتو kala ko haaja ɗum welda nden subhanahu wa ta'ala ina hollir wi o mutallaka to yimɓe ɓe ngannduɗaa heɓe ceera neɗɗo resiiɗo debbo seeri ɗum yatarabbasna bi anfusihinna 3 qurun maɓe jooɗo koye mon woni régle uji 3 ko piilayru 3 yiya régal ngal gasa yiya régal goɗɗo ngal gasa yiya régal goɗɗo mo gasa woɗɓe mbi ko laaɓe 3 woni quru e siko ɓuri ko sen ko luundal boro jomera gande e siko régle uji 3 ɗiɗi joomira heɗen tanjoy to yii régal mo gasi yii régal goɗɗo mo gasi yii régal goɗɗo mo gasi edda muɗum gasi edda mum nden noon o mo ngannduɗaa heɓe ceera yoɓe njooɗo koye mumen yoɓe njooɗo ɓe pada koye mumen 3 quru piilay 3 nden wala yahillu lahum an yaktumna ma halaka Allah ndagi ɗen piile 3 pour ƴeewde o ko mbeli ko koriiɗo walla wona koriiɗo ndagi ni siko seerama il faut 3 mois annda mbeli o ceerɗum ene heen woppi reedu walla woppiraani ɗum reedu ndagi en principe reedu 3 mois siko darima tan yiyete heen walla ko ɓadi ɗum yiyeɗum nde joni noon hay ko wirti ɗum joni koko mbaɗa échographie heɓe jiiti reedu hay tawi ko 2 jours heɓe ɗum jiiti joni nde noon ɓesi islam kam wi ko ɓen yoɓe jooɗo koye mumen ko woni piilayi 3 te wotoɓe cuuɗko ko woni deeɗi mumen tawi koɓe koriiɓe wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allah fi arhamihin woto hananani ɓe daganaki ɓe heɓo hen rewɓe an yaktumna nde ɓe cuuɗata ma khalaqa Allah fi arhamihinna ko Allah tagi ko deeɗi mumen neɗɗo gorko seerɗo kon pour tan anndi ɗum askadin reedu ɗum suuɗan walla juutna edda walla goɗɗum sababuuji ina keewi suuɗa ɗum waasa ɗum haala tawa kam reedu nduni e muɗum sal in kana yumina billahi wal yawmi tawi noon heɓe ngumi Allah ñalaande wattande ñalaande darde nden o buhulatun worɓe mon a haqqu bi raddihinne artir ɓe ɓuri haandude ɓe ngartirde fi zalika dow ɗum in aradu islam tawi heɓe ndiɗi fewnide hakkude mumen wala hunno mislu llazi alayhinna nen tigi ma jo ko woni ko dow mumen bil ma'ruf ko moƴƴere wala hunna wodaniɓe mislu llazi alayhinna ko tigi ko dow mumen bil ma'ruf moƴƴere nde noon
debbo woni e seeri ɗum a yahi eddo o si gasi hanti ma ɗum waɗano fere eddo kumtana ɗum gadda gartata tawi mo gasani noon a yahat tan gartata kuɓu dewgal ngal humtita tawi ko dewgo idunal ngal ɗimmol ngol ko noon tataɓol ngol noon hanti force goɗɗo gorko goɗɗo rewa human ɗum ay hen ngal nde noon hananani rewɓe ɓe ɓe ganduɗa heɓe goni seeraɓe sikoɓe cuuɗa ko woni nder deuɗe mumen goo jaggen goo ɗum ɓe hananani ɓe heɓe calo feññin koko Allah waɗi tagi nder deedi mumen te ina ɓe waɗɗine teɓe garata ɓe kaala koko ɓe gondi ɓe jooɗo lebbi tati ɓe ganduɗa ɓen ko ɓe gandata gorko goɗɗo ɓe gonata cuuɗari badat tan ha kay edde mumen gasa nde noon ɓen ganduɗa heɓe goni ɓen Allah wi ɓe hananani ɓe daganaki ɓe nde ɓe cuuɗaka koko Allah tagi nder rangeji mumen range woni arham rangeji mumen he nde noon koko Allah harɓide mumen suudde ɗum dagi ko ɗum kala ko goni ko ɗum reedu walla fiilayru siko tawi seerama jooɗi yiyani fiilayru ande woni korriɗo ha lebbi tati ande on ko korriɗo haalani ko korriɗo wiyete siko yii fiilayru noon hanti ndu tagi goho yiya gonɗo wiya aha kay wi ɗiɗi wo aha kay hanti ɗum gasi laaɓama hanti o e gorko mo seerti woppaniɗo mum ndiga nde noon on hay siko ko ɗum wawi on wawata askitine on ɓiɗɗo hanti ruttotago mum dagi yalti eddo o mo jomiraɗo nde noon kala mo ganduɗa noon waɗi ko ganduɗa lundima ɗum a wirtima koko Allah yamiri nde noon siko tawi noon ɓe jiiɗi ruttodir ɓe jiiɗi fewnu hakkude mumen ɗum kay ine moƴƴi nde noon yoɓe jaaha ɓe kalda ɓe pewda ɓe garta ɓe duttodira tan ko eddo o gasani noon ina moƴƴi e sikobo gasi noon ngal humtete kadi ngal humtete hanti wodano waɗɗi ko mbaɗɗi koko waɗɗi no muɗum fof waɗata ɗum nden noon rewɓe ne heɓe goodi gueɗal mumen aɗen gueɗe fof koko ganduɗa Allah ina ɗum tigi dagi heɓe jeeyi cohli ɗum woto ɓe ɓiccine e gueɗe kewɗe nden sika a seeri debbo ko neɗɗo seeri debbo woni ɗa an foti jogo gurdam mum an joni koltu muɗum an joni koddirgal mum ha kayde edde on gasata an foti ɗum jogo an foti ɗum wuuro totta ɗum fof ha edde o gasa siko noon hanti on duttodiri falillahi siko on duttodirama a felliti ceergal on ceergal ngal fellitiyama hanti ngal waɗama consommé ɗum gasi nde noon neɗɗo hoore muɗum wayi woni ko timmani ko Allah tan timmi nde noon worɓe jogii darajuuji dow rewɓe te ɓe kalfiɓe jogii darde yo inani bima an fofu koko mbaɗata ni pa dépensé rewɓe fof walla goɗɗum walla protection walla koko hunde yoɓe ngandu noon wallahu azizun hakim Allah woni jaaliɗo Allah woni ganɗo nde noon Allah kam ndiga kumpi ɗum jaalide ɗum dagi il est toujours omniprésent boni ɗo toujours ina andi ko woni fof ndiga kumpi ɗum jomiraɗo subhanahu ina en haala ɗi ayaji gara eko hono foti yamira islam ceerle kono ɗo foti fot nder islam siko ɗon ni ɗi foti fot ni fof nden noon jomiraɗo subhanahu taala ɗo wiyata at-talaqu marratani الطلاق مرتان فإمساك بمعروف أو تصريح بإحسان ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به تلك حدود الله فلا تعتدوها ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون. Deran jomiraɗo subhanahu ko ceerlede islam koɗe ɗiɗi laabi ɗiɗi woni ceerga ko laabi ɗiɗi a humani debbo gonduɗon ceerɗa ɗum gotol yahi ha edde on gasi kumanɗa ɗum walla gartirɗa ɗum kadi
gondu ɗon après ceerɗa ɗum laabi ɗiɗi on woni ko waɗa autorisé garte goo sika ɗum seeri troisiéme fois noon hanti a ala droit ettidde ɗum siko wona goɗɗo restuma hen ngal nden noon a tollako ceergal marratani ko laabi ɗiɗi fa imsakun bil maruf jaggo moƴƴere aw tasrihun bi ihsani walla woppir ɗum o peewal debbo jogo ɗum no moƴƴi walla goppira ɗum no ɓuri yoɗon ɓuri fewru bi ihsan wala yahillu lakum daganaki onon an ta'khuzu mimma ataytumuhunna shay'an de ettoton ko tottuno ɗum de siko on ceeri debbo on ngala droit ettidde ko tottu tenge on jawdi mbaɗ on ngala ettidde hen ndiga hunna shay'an ndiga illa an yakhafa siko wona a fa on kuli noon alla yuqima hududallah de keeri Allah mbasne darde mbasa respecte ko gadda hen are shari siga ɗum huli noon ɗon hanti ko waktane nden wa in khiftum alla yuqima hududallah siko on kuli noon de keeri Allah ɗi mbasate shari o wasa lelne mo wasa dare fala junaha alayhima bakat ala dow mumen fima iftadat bihi ko keeɓi ko waɗa ɗo noon tilka walla ɗum de huddudullahi woni keeri jomiraɓe keeri jomiraɓe jomiraɓe fala tahtaduha wote palgue keeri Allah wote mbiten woman yata adda huddudullah kala noon palguɗo keeri Allah ɗi ko ulaikum zalimun ɓen goni toñoɓe subhanahu wa taala holliri ɗo ceergal woni ko ganduɗa heɗum taƴata hakkude gorko debbo o dewgal ceergal tawa heɓe nguuri debbo gorko seernata ɗum dewgal ko ceergal tawa heɓe nguuri walla ganduɗa ko ɓooriɗo fof ɓe wattu rutto ceergal walla ganduɗa ko lihan woni hakkude mumen ɗum wadde fof ruttoto ceergal nden noon ceergal ngal ngol woda raƴa gotol ha kay ngal raƴa woni ngol mbawɗa arti ceera neɗɗo edde mum gasani tan jaaha ettita ɗum gartida raƴa eddo on gasina yahat tan garta bokkiɗa ɗum gartida fof e seeri ɗum golgol on nden noon hanti awɗum wawi arti gartira ɗum goto yo yaw muddo on gasani eddo gasani ha fa siko noon tawi a dani ɗum ha kay ɗen ceerle ɗiɗi timmi eddaji ɗiɗi timmi hanti dagaki hanti de ceereɗa ɗum ha ɗum artira nden noon sika ɗum seeri tan hanti goɗɗum natata nden noon sika a seeri debbo ne ko tottunoɗa ɗum woto ettu ɗum te sika a seeri debbo woto teeruɗuma galle ma mbiya ɗum a tehrata ɗum naggam dagi woto en mbaɗatnoɓe ceerare mbaɗa ɗum bloc pour goɗɗo wasaɓe resa nden noon ko tottunoɗa ɗum woto tehru ɗum woto ɓittin ɗum woto saftin woto waɗa ɗum goto ganduɗa ko ɗum coono ganduɗa Allah tegani ɗum nden noon Allah yamirade wala yahillu lakum an ta'khuzu mimma ataytumuhunna Allah yamira on daganaki on ettoton koko Allah koko tottun ɗon ɓe hay ndiga fotani ɗum etto nden noon eko mbatton siko on ɗum waɗi tan on goni toñɓe jomiraɗo on goni toɓe he ɗum woni ko lundi ko sari ettidde koko toto hay ko lundi e ɗum woni ko haɗa ko hono joom debbo desaɗo gorko desaɗo eɓe gonduno goto fof dahmatiɗo goɗɗo nden noon ha kay ko ganduɗa ko diine muɗum ine a woto wat ɗum ngal ustant ɗum diine mum nden noon totta ɗum kala ko handi ko kala ko foti ɗum jogoyɗa ɗum fof totta ɗum nden noon siko on kuli noon woto lawol ngol jeɗe ha kay ɗum wawa tego dow lawol yimɓe dagi joni ceergal woɗat hoto ɓiɗo to huccu pa tribunal hoto ɓittote fondirde jawdi hoto ɓitto homon ñaata kurkali hoto ɓitto goɗɗe kewɗe ko on kuli won gueɗe tan anti darna hen hududullah lawol Allah ko ɗum wawi fof dar hen nden noon isi noon Allah ine wiya ono joni oman yata adda hududullah kala dirtiɗo keeri Allah ɗe palguɗaɗi ko ulaikum zalimin ɓeɗe goni toñoɓe yo Allah musante Allah fa in talaqaha فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون. جميل سبحانه وتعالى
oɗo ganduɗa hollini neɗɗo kam yo toujours won mandiɗo woto toñat yo won ganduɗa ina andi ko Allah totti ɗum jagga hen anda o mo ganduɗa Allah renti ɗum fonko ɗum anda ko neɗɗo no muɗum kala ko wawi wongo hakkude mumen yo taw koko leeri woto toñ hen nden noon si an sika wirtima keeri Allah an rentina yamirode goɗɗo yamirode jomiraɗo luwaji Allah ɗi a ni acci ƴettuɗa luwaji goɗɗi tekɗa ɗon nden noon ɓawa ɗum fof noon siko tawi neɗɗo seeri goho ɗiɗi ɗum gasi seeri gongol fa in talaqaha siko seeri ɗum tatabol ngol fala tahillu lahu min ba'di dagantako ɗum hanti on debbo dagantaki ɗum hanti hatta tanki a zawjan khayru ha kay gorko goɗɗo resa on debbo koko mbiyata bahde zawdi ha gorko goɗɗo resa ɗum fen talaqaha siko gorko goɗɗo resi ɗum haɓe ceerno fala junaha alayhima bakkat aranaɓe nde ɓe duttu an yetaraja Allah ngala bakkat nde ɓe duttata gorko moni seeri o debbo laabi ɗiɗi seeri ɗum laabi tati gorko goɗɗo resi on debbo gorko o batni ɗum seeri ɗum gorko mum iɗano o inɗum wawi ettit hanti daga ɗuma dewgal ngal denɗingal hakkude itti mabbi koko yewtu ko gongal dari nde noon inɗum wawi ettit ɗon hanti siko etti ɗum noon anda ɗum kam woto hen wirtu keeri jomiraɗo subhanahu wa taala ko in zanna an yuqima hududallah siko ɓe jakori noon siko ettiti ɗum maɓe darnu keeri Allah laawol ɓen jahna laaw ɓen jahna kono korakima nde noon gandene Allah in ɗum laɓɓinani yo ɓeynuha li qawmin ya'lamun Allah in ɗum laɓɓinani wonan ɓe ɓe ganduɗa koɓe ɗumen nde noon a yii ɗo a towi ko talaka marratani ko ɗiɗi ɗo ɗo addi talaka goɗɗo ceergal gongal woni tataɓal seeri ɗiɗi yawti e si tataɓal sika si makko occasion o ko tataɓal ngal siko ari tan force gorko goɗɗo rewan ɗum ndenan siko gorko goɗɗo resi ɗum ha kay ɓe ceeri noon on ɗin wawi humtan ɓe mbiyo en gandu Allah kam ina en andi nde noon iza talaktumu nisa وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه ولا تتخذوا آيات الله هزوا واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم. وإذا طلقتم النساء سكون تيري ريو فبلغنا أجلهن بجهي الدموين هاكي الدموين قاسي فامسكوهن تيري بالمعروف موتر فيون غاتري أو سريهن ولا غبير بالمعروف موتر kala ko on mbaɗi yotta koko moƴƴi wote ceere rewɓe duko a haare fof hay siko on ɓe ceeri siko edde on gasi yo sika ɗum woppa complètement yaha woppude complètement yaha taw ko moƴƴi waɗa kalɗo hen ko yoori wala tum siko honno diraran wote ceeri rewɓe on ɓe lor dagi won hen ɓe ceeratno rewɓe ɓe jaɓata ɓo ɗiɗade kam neɗɗo serele ajal lajal ala naggam hen wonata woppani naggam ha kay ɗum wona duuɓi nden noon di o tatere diraran ɗi tata du siko on ɗum mbaɗi tan on ɓurtini on guertini teeri Allah woman yafal dalik kala baɗɗum fakat zalama nafsu on tooñi hoore muɗum wala tatahitu ayatillahi huzwa wote jaggiri ayaji gal ɗi mbaɗon cakaneji waskuru ni'matallahi aleykum ciftore dokke Allah ɗe waɗani on ɗe Allah ina on waɗani dokke ɗo woma anzal aleykum ko jippini ko dow moɗon minal kitabe deftere ƴeew tan koko qur'an haali même hono guurdeten tan qur'an ina nu laɓɓinani fof minal kitabe a deftere wal hikmati ho heɗum woni karallagal ñeejugal fono kala ko hunde fof tega ɗum tigi placé ni ɗum woni hikma woni sunna nelaɗo sallah sallam yaidukum bihi ina honni Allah ina hen waajo noon ina hen waajo yaidukum bihi ina hon waajo
nden on wattaqullahi on kul Allah te wa'lamu yo on ganduna anna Allah bi kulli shay'in alim jomiraɗo waɗande kala hunde kadi ko gandu ɗum nde noon ceergal ngadi ɗon siga seeri ko poɗɗa nde mi on ɗum ɗo joni siko neɗɗo seeri debbo kan jogi gurdam mum konko muɗum koddi ha kay edde won kadi siko hay siko pari ɗum kadi ɗum woppi ɗum no yooɗi no moƴƴi kadi wata ɗum on dugo haare wata ɗum jendoɗo wata ɗum ƴato siga aɗa on tehranteri ɗum moƴƴi wata tehrugo debbo goto calɗa ɗum woppa yaha mbiya ɗo woppata ɗum yaha rutto wuro mumen walla pour goɗɗo wasa ɗum resa walla jawdi ndi jogui jiɗɗa ñama kay naftora ndin jawdi fof te ɗum fof yimɓe mbatta ɗum talatu nisa'i وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر ذلكم أزكى لكم وأطهر والله يعلم وأنتم لا تعلمون. جوامر سبحانه وتعالى يقول إذا طلقتم سكون كيري نساء ريو فبلغن أجلهن بالكب هدم وينهموا بس فلا تعدلوهن وتيتهريب tere pun kañon an yahkinne aswajuhunna rutto worɓe mumen ɗum hombo wayi ɗum neɗɗo boni ɓiye seere artagal walla miñe seere artagal teera go wiide ruttogo gorko walla gorko yiɗi ɗum eti caloɗa mbiya ruttata ɗum ɓen ɓe han waɗi yaaji ɗi jomiraɗo haala ida taradaw baynahum siko tawi hen beltidiri nden bil maruf ko moƴƴi ذلك يؤذ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر ɗum de ko ɗum waaji wonanɗo o mo ganduɗa hene huli Allah ene gumi Allah ene gumi ñalande wattande zalikum aska lakum ɗum woni ko ɓuri selluɗo moɗon wa athar ɗum ɓuri woni ko laaɓiɗo moɗon wallahu ya'lamu antum la ta'lamun ayi jomiraɗo subhanahu wa ta'ala Allah andi taw ganda ɗo ɗo ganduɗa ene holla ɓe ganduɗa hen ko waliyaɓe rewɓe ndegi dewgal sigo en hoɓe wali humata dewgal okkirta wa okkirta siko tawi noon o mo ganduɗa ko wali o darima seerama gueɗe tati ɗum siga won ceerɗo tati ha kay ina yalti idde siko yalti idde on gorko on yiɗi ɗum ettite tawa ina hen nanodiri e debbo en nde noon daganaki wali on teera ɗum wi ɗum ittata ɗum ɗo wala yajuzu lil waliha daganaki wali muɗum yo etti ɗum daganaki yo teer ɗum salo ɗum tottu tawi ko baaba on walla o mo ganduɗa kañum woni heeɗo on debbo kañum woni wali muɗum nde noon siko salim tan waɗi ko Allah haɗi nde noon gacceɓe tawi ɓe jiɗodiri ɓe jiɗo ruttinde tan oɗon jaɓɓe jaggi hen balla ɗum hen nde noon siko tawi noon ɓellitama nayi ɗum kam ko ceergal tan surtout ceergal idnal kam siko waɗi tan sikoɓe jiɗi ruttude tan woto wali on sala mum dagi ko hakke gorko on ettita debbo on ko hakke muɗum rutto gorko ɗum siko so tawi ene heeɓe cokkodiri nde noon kala mo ganduɗa ene gumi Allah ene gumi ñalade wattande yo andu iman muɗum siko mo timmirta tan ko waɗa ko yamirode jomiraɗo ganden jomiraɗo ene yiiɗi on laaɓ ene yiiɗi on gon sellum ene yiiɗi on ko teeyi ko ganduɗa heɗo woni sikke moɗon e fof moɗon ene yon jat surtout o waɗi on ha kay wasa sur dewlegal hakkude gorko neɗɗo gorko seerodir debbo o gorko ɗum seerɗo nde noon yo jaɓ ceergal ngal goo idnal ngal ruttindiraɓe sikoɓe cohli sikoɓe duttima noon kay e sikoɓe mbaɗi tataɓol noon hanti gasi ɗum hanti wali on daroto pour o e goɗɗo resno nde noon jomiraɗo subhanahu wa taala zalika yu'azukum bihi man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir ɗum de ko waade wonani ɓe ganduɗa heɓe gumi Allah heɓe gumi ñalade wattande zalikum askalakum ɗum de ɓuuri on ɗum laaɓal moɗon ko selli moɗon wo atharu ɗum woni ko laaɓan laɓɓinta on
wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun gande ne jomiraɗo andi onon on ganda nden non tawi jomiraɗo andi enen ganda kañum andi masla moƴƴuɗo meɗen nde ettuɗen ɗofto ko Allah yaɓiɗen kala ko Allah haɗi en nderten surtout banggal dewgal nde ko ganduɗa ko ɗum hakkude neɗɗo o debbo muɗum ko ɗum intimité hakkude yimɓe te ɗum waɗa joué rôle uji e pour kaali mumen ɗum fof noon nden noon kala masla bawɗo hen waɗe haɗum feewa tan emo foti hen waɗe nden noon wol walidani والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف لا تكلف نفسا إلا وسعها لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده وعلى الوارث مثل ذلك فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير. أي جومرات سبحانه وتعالى o bange ayi haalani en hono worɓe debbo gonrata ha sikoɓe cirti hono ɓe cirtirta oga bange ne arini en haalana ko ganduɗa yo ɗum waɗɗi e meɗen nden noon abomo ganduɗa cuklon kon dañɗono dewgal moɗon a ɓiɓɓe moɗon eko waɗɗi hakkude moɗon ɓikkol moɗon onono moɗon eko waɗɗi hakkude mo cuklon kon nden noon wol walidatu ayi jinnaɓe yordina awladuhunna hawlayni kamilayn ɓe musninat ɓiɓɓe mumen duuɓi ɗiɗi timmuɗe hawlayni kamilayn duuɗi musninat ɓiɓɓe mumen liman arada an yutimma rida wonande on a sohli yo musnugol ngol timmu e si won hen lebbi hitande won hen hitande lebbi jeegom won hen jaha duuɓi ɗiɗi ɗum woni muskinɗo jiida noon ko ɓe gonno koyiɗo ɓe tigi hen ɗum fof ɗum wona duuɓi lebbi capantati faytni ko minimum lebbi capantati daga lebbi jeegom siko tawi neɗɗo wayni ɗum koriɗo hefti musni duuɓi ɗiɗi ɗum wonata lebbi capantati ɗum woni jomiraɗo ɗum jibbo reedu ɗo ɗumin ɗum fof ɗorgol ngol fof o salasuna sahaban ko lebbi capantati nde noon wal walidatu no jignaɓe ɓen yordina awladuhunna heɓe musnina ɓikkoñ mumen hawlayni kamilayni duuɓi ɗiɗi rewɓe poti musnina ɓiɓɓe mumen liman arada an yutimma rida'a wonande on tan a yiɗi timmin musningol ngol nde noon si o musnin wala mawludun lahu rizquhunna o mo ganduɗa kañum woni gorko kañum jibini korko ɓiɗɗo gorko on kañum noon foti jogo arso kañum wurnata debbo o mustinanata ɗum dagi siko wana kañum foti yoɓoy hay debbo o ɓiɗɗo o musne e si kañum foti wurno debbo o mustinata ɗum kañum jogani ɗum ngol wo kissotuhunna kañum jogani koltu woni comci ko ɓorto bil ma'ruf noon fof koko tawa heɗum moƴƴi koko nanodira ganden noon la yukallifullahu nafsan illa wusaha ganden Allah tegani fittani siko wona ko ndu hattani siko wonani ko ndu hattani Allah tegani fittani siko wonani ko ndu hattani la tudaru walidatun bi waladiha woto lor jifnaɗon ɓinguel ngel wala mawludun lahu bi waladi o jibinanaɗo kay woto lorde goɗɗo o jibinanɗo ɗum woto lor ɗum wa alal waris mislu dhalik woni e dogima dow rontoɓe ɓeene ɓeɓe ganduɗa heɓe keeɓi ron heɓenen ko hono noon ni noon ɗum tawa jignaɗo yumma o jibinana ɗum tegui dow mon ndenno rontoɓe ɓene siko ɗum darima toon tan heɓene on ɗum daro ɗo gon nde noon fi in arada fisalan sikoɓe jeehi noon ha ka heɓe joor ɓe nanodir an taradi min huma ɓe nandiri hen fa tashawurin ɓe nanodira ɓe mbaktano nden noon fala junaha alayhima bakkat ala ɗumen in aratum an tastadiu siko on cohli sikoɓe cohli on cohli ɗe mustinoy toon
awlaadukum ɓiɓɓe moɗon nan gorko mboni kañum debboɓe nanodiri pour ɓe tottira rewɓe ɓinguel moye mustino e ni araboɓe mbaɗa daña ɓiɗɗo totta won mustinoɓe kamɓe koɓe gandaɓe ɓe joɓete heɓe mustina nawa ɓiye toon mustina comme inne sallah sallam nawde ko o mon gaɗa on toon nawa mustino araboɓe ko jikkuji mon ɗum ka heɓe hen ɗum gay nde noon bakkat alana on de bakle toon baknonaka e nawon ɗum mustinoye toon nde noon si isa sallamtum ma ataytum siko on tottiri noon koko potno tottire hoɗum woni gurdam koko gurni toon ɗon ko moƴƴi ko ganduɗa maɗum yon o debbo mustan maɗum ɗum yon ko wawi gurdu ha wawma mustinan nde noon wattaqullahi on kulal tewal mo yo gandune annallah no jomiraɗo bima ta'maluna ko golloɗon ko basir ina andi ndika fof nde noon a yii hawl woni ko ganduɗa hitande ina ani ɗum ko hitande ina ani lewru ha kay lewru ndun arta lewru ndun handu arta wona 24 mois ɗi limate tan tongete woni duuɓi ɗiɗi dew timmuɗi nde noon ɗin yo tawɗi timmi wonande nan o mo ganduɗa ina sumto nde noon siko tawi noon o jaaha o tottino goɗɗo inon ɗuminan o noon hanti on juɓoyat ɗum tawi ko debbo ma mustinanma debbo one an foti ɗum tottu kayis siko woni koriɗo an foti ɗum tottu yo jomiraɗo ɗiɗo o hamluhu wo fisaluhu salasuna shahran reedu ndu ndu woni koriɗo a jibingol ngol ɓiɗɗo ngol joorgol ɓiɗɗo mustingol ha yoora fof ko lebbi 3 ɓuuri famɗo nden noon on woni mudda o mo ganduɗa hen ɓuuri famɗo dagi mudda ɓurɗo tokki o reedu ko lebbi 6 pour que siko dañi lebbi 6 hay siko ɗimmiti 2 jours walla ɗimmiti walla ko tegi hen fof siko jibinama ina wawi muuto kono wiyete crèche na wiyete couveuse na wiyete ɗo woni fof e si timmi pour gurdam kam nde noon waɗɗi noon jiknaɓe on yo jogo arsuko ɓen yo tottaɓe ko ganduɗa heeɓe koltu mumen tottaɓe kala ko goni guura mumen kala ko foti moƴƴo on debbo tan totta ɗum ɗum o musninana ɗum totta ɗum ɗum ko woɗɗi fof ko debbo mum hoore esi fota ɗum tottu fotani ɗum lorta ko ɗum tegaki debbo one yilliyo ko mustiniri ɗum gorko ɗum waɗi totta ɗum ko mustiniri korko nde noon jomiraɗo holli en ne tagi ɗum la yukallifullahu nafsan illa wusaha ɗum Allah tegi en en ɗum mbawi en mbawi wuurno rewɓe meɗen tottenɓe kol ɓe wuur tottenɓe koɓe guuri ɓe ganduɗa maɓe hen mbawi wuurno ɓikkon mumen siko hen musnini taw ɓikkon kon lorotake nde noon lor fotani hen won hakkude jiknaɗo ɓinguel hakkude jiknaɗo ɓiɗɗo gorko hakkude gorko on o dañanaɗo ɓinguel yuman ɓinguel ngel ɗon fof lor fotani won hakkude men hay fof ɓe potta ɗum wat tawa heeɓe hen nanodiri nde noon goto mumen fotani e toon bagguere goɗɗo o lannude heɓe fof poti hen nande nde noon siko tawi noon ɗum yeehi ha kay ɗum pour que o woni ɗon te ala baaba pour que woni ala baaba ina woni cohli te ala baaba on yeru muɗum ko ɗum hoɓe joɓata ɗumen mum koreji ba muɗum heɓe poti ɗum yoɓan mustinane heɓe poti yo musni yummo o gaccuɗo joguiɗo yum yummo gonɗon koreji ba mum poti ɗum yoɓan wona tan ɓe ettitani yummo on ala wona tan ɓe ettiti hay siko ɗum ettitani heɓe poti wuurnu ɓinguel ɓanmumen koriyol mumen gol dagi ko mumen ɗum alal waris misali heɓe goni rontoɓe heɓe ɗum tigi nde noon yo on gandune jomiraɗo subhanahu wa taala o mbaɗ ɗum wiya ko ɗum fof waɗi ɗum tagi tan yiɗande en laaɓal yiɗande ko en hen mbaɗa ɗum fof yo en ɗum mbaɗ ko moƴƴi ko dagi ko selli ganduɗa en nanda hay siko en nayi kurkani meɗen fuɗɗum ustere siko en jogo yo en nandira o musnata ha kay tawi والذين يتوفون منكم منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر و10 فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف والله بما تعملون خبير. جميل سبحانه وتعالى
ɓaawade yalti on saawo naatani ene saawo goɗɗo woni neɗɗo mo ngannduɗaa woni wallazina yutawaffawna minkum ɓe ngannduɗaa ɓe maayi a mooɗon ko yadruna aswajan ɓe gospi rewɓe mumen neɗɗo gorko woni ene jogii rewɓe maayi nden noon ɓeen rewɓe yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra ɓeen rewɓe ɓe njooɗo ko lebbi 4 e balɗe 10 lebbi 4 e balɗe 10 noon wonaa lebbi tuubu koyɗiɗen 1er janvier haa kay nanga ko lebbi men ɓaleeji heen newata haara diggi kam walla mbiya taske haara diggi kam walla yaawo korko humtoraaɗo walla mbiya iwijee bal ɗum tega balɗe 10 lebbi 4 tekɗi balɗe 10 eno lebbi ɗi mbaawi foto balɗe fof tawi koɗi capantati hayrol tawi koɗi nogas yeenayi hayrol e so yo ɗum won lewru timmudu ndu yawti wondu timmuɗo won timmuɗo tega heen balɗe 10 nde noon ɓeen ɓe ngannduɗaa ɓe maayi ɗo goppi rewɓe ɓe de kesnooɓe ɗum woni koko mbiyeten toti yatarabbasna bi anfusihunna ɓe maɓe njooɗo a koye mumen nde heɓe rew arba'ata ashhurin lebbi 4 wa ashran a balɗe 10 nde noon sikoɓe ɗum jooɗima noon hanti lajal mumen gasat nde noon ngal lajal siko ngal gasi noon eko heddi hanti eddo on gasi nde wala junaha aleykum fima faalna fi anfusin nde noon siko tawi ɗum gasi fa ida balagna ajaluhunna siko eddo o gasi fala junaha aleykum bakkat alana on fima faalna koɓe mbaɗata ko rewɓe fi anfusin ako moƴƴa pittani koɓe mbaɗi koye bil maruf tawi koko moƴƴi tawi ko moƴƴaari carte isikal ko moƴƴi kala koɓe mbaɗi ko moƴƴi ine daga eɓɓidani hanti noon daganima goɗɗo resat eddo o gasiɓe ndese ɗo noon jiya hay ko woni wat grave sénégal walla ko yaha noon debbo siko maayi tan siko salo gorko goɗɗo res ɗum salo rutto dewgal nanngam ɗum ɓuuri esi ko tuubu koɓe nani en joni fof esi noon ɓuri ko moƴƴi ko debbo siko maayirama siko eddo o gasi lebbi 4 bal 10 yo goɗɗo goɗɗo res noon bil maruf wallahu jomiraɗo bima tamaluna kabir kala ko mbaɗaton in ɗum humpiti kañum subhanahu wa taala nde noon kala ko en mbaɗa yo en ɗum mbaɗa dow jam yo en mbaɗa dow cellal yo en mbaɗa dow moƴƴere nden ɗuminen on ayndi ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه واعلموا أن الله غفور رحيم غفور حليم jomiraɗo subhanahu wa taala a yiiɗo hatte o mo janngaten jooni mbo tegi ko hatte o mo ngannduɗa hembo woni maayɗo o mo jaltuɗen wala junaha bakkat ala aleykum dow moɗon fima arattum min khibbatini ko paadi ɗon ko toɗɗi ɗon ko jamal on jiiɗa ƴeeres rew aw aknantum walla on cuuɗa fi anfusikum on ɗum jiɗi res on si on ɗum cuuɗi koye on ngandeni allimallah allah kañum ina anndi annakum satadkuruna hunno ma on ɓe ciftoto walakin la tuwahidun hunno wala wote ndigeɓe sirran ɓe waɗi debbo mayra a boni kesi ngara e ɗum sika yalti tan min humanat ma ha ɗum wawi akkan mbuɗo gokka ɗum sabuɗo gaddana ɗum suukar gaddana ɗum ko woni fof ɓesi woto wi ɗum mi humtinat no dey ko dewgal woni ɗum dagaki ha kay eddo on gasi siko eddo on gasi noon halti pari ɗum mbawa ɗum huɗ nde noon walakin la tuwahidunna sirran wote kale on ɓe diga ko lees illa an taqulu qawlan ma'rufa sikona on ngari on ɗum kaala haala belka haala moƴƴa haala njorko on ɗumen ɓe kaalata wala ta'zimu uqdata nikah wote pillite ko haɓɓere dewgal ene hume kumal dewgal hatta yablugul kitaba ajlu ha kayde wona o edde muɗum gasi o mayrama ina jooɗi ina hesni goppe ha eddo on gasi ndo ɗum haalan dewgal siko eddo on gasi noon ndon pellit noon hantine o de ina wawi
toroy ɗum gokki ɗum mbawnu o waɗo mo ganden annallahu joni ya'lamu koko woni min anfusikum ko gandi ko woni ko pittali moɗon ko Allah ina andi koko woni nder mon fahduruhu ndene Allah wa'lamu gandede jomiraɗo wa'lamu annallaha ghafurun halim Allah de ko jaafotoon Allah de ko beew ndene yi jomiraɗo accani ndiga hono potten wuurdu hono potten waaru fof addi ɗum ƴeew o mo ganduɗa resi debbo wondi mum ha kañum maayi woppi debbo on woni edde bayde woni lebbi 4 bal sappo ɗiɗi jiiɗen ko dow ndeno ɗiɗi jiiɗen ko siko woni hen goto ala ar in ɗum ƴama pour reste ɗum ala hen droit a wawi ar kalna ɗum ko moƴƴi kalna ɗum yooɗi mbaɗna ɗum ko moƴƴi mbaɗna ɗum e si woto wi ɗum mukko mi humanatma siko ɗum walla mi humanma siko ɗum yawti fot ɗum nden noon ɗum restuma hoorema sika ɗum waɗi tan a yalti keeri jomiraɗo subhanahu wa taala nden noon ko mbatta muña ha ka eddol ngal gara kumana ɗum taga fawon nden noon siko eddo on gasi lebbi 4 balɗe sappo ɗi gasi doora ar noon gara mbiya humanat gandeno jomiraɗo ƴen andi fof nden noon bakkat alana on noon la junaha aleykum لا جناح عليكم إن طلقتم النساء من لم تمسوهن أو تفرضوهن فريضة ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين jomiraɗo wi la junaha bakkat aleykum dow moɗo isa talabtum nisa'i de ceerɗon rew malam tamassuhunna tawi on memani o de resi debboɗa ɓe ciwa wondu seeri ɗum ɓe ceeri ɗum aw tafridu lahunna farida walla mbiɗon mbaɗan minen ndi mam mbaɗat teŋe naggam walla jawdi naggam wo matti e hunno totteɓe ɗi jala muusi ko fof noon ko doñɗa ko poɗɗa tottirde parla totti ɗum hen qadro fotte hen ɓo mo ganduɗa hewraka ni yo totti koko wawi mata an bil ma'ruf ɗum wona ko dokkel moƴƴi ko moƴƴi hakkama Allah muhsinin a yii wadde jomiraɗo ɗo e dewgal e okkirama o okkiri okkama dewgal seeri debbo o ƴe siwani heɓdo debbo ina wino ma teng ɗum naggam walla ma okko ɗum jawdi naggam hay siko seeri ɗum ni jawdi ɗum ndi ruttomo debbo toon yo to rutto ko ɗum ka kañum jeeyi ɗum kañum okkirno ɗum nde noon hanti noon eko sari yo ƴeew ko feewi kala ko wawi yo wat ɗum fodde muɗum kattan muɗum o mo ganduɗa ala ko heewni waɗa koko ganduɗa hiɗum Allah totti ɗum nde noon jomiraɗo subhanahu wa taala kolliri ɗo nde ko goto fof yo wat koko wawi yo tottit koko ha o wawi nde noon ɗum woni ko ganduɗa ko ɗum ko dokke jomiraɗo Allah tuttumaɗe anne waɗande o mo ganduɗa woni ki nde noon dagi siko dewgal humama tan hay siko on maayi han gorko o maayi han debbo on ronat ɗum siko debbo on ne maayi gorko o ronat ɗum siko dewgal hay siko ɗum gonɗa nde noon siko okkama ɗum ɓe seerini ko noon ɗum yarto min won hen ɗo ganduɗa hay siko feccat jawni totta ɗum goto fof feccunede ha kay ɗum إذا طلقتم وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفو الذي بيده عقدة النكاح وأن تعفوا أقرب للتقوى ولا تنسوا الفضل بينكم إن الله بما تعملون بصير. يا جوبرا أي أمبرشدم يدوك إذا طلبتم النساء ما لم تمسوهن طود مماني كنا كنودي تود جاء أيوي أن إذا طلبتموهن من قبل أن تمسوهن on ceeriɗo ko idi on ɓe mema on ci andi sarina tomam e seeɗum ɓaddodir ɗon on memani ɓe a idi koko on mema de sadi ko idi on ɓe wakat farattum lahunna farida tawi on parle nun oɓe teŋe walla jawdi fa nisfuma faratum ɗon noon ko feccere jawdi ni totti ɗon feccere nden illa an yaafo walla yaafo
aw yaafu allazi bi yadi ak ubdata nikah walla o mo ganduɗa kan konngol muɗum jogii koggol ngol on yaafo wa an taafu aqrabu li taqwa de yaafotoɗo ɓuri moƴƴu woni ko ɓuri ko ɓurade wala tan sawol fadla baynikum wote mbaɗe noon fonde on lora e nder moɗon lor fa inna llah bima tamaluna basir gande ko jomiraɗo kam kala ko on mbaɗa on ɗum gani nde noon ƴeew subhanahu wa taala waɗɗini ɗo ganduɗa o mo ganduɗa yottaki debbo muɗum si wano ɗum men on ko idi seeri ɗum woppi ɗum on noon ina heɓ foti totto feccere koko fa haaldu noon totta ɗum feccere nden walla ɓe jafnira walla o totta ɗum fof siko weeli walla ɓe jafnira walla joom o mo ganduɗa hen tottate yaafo fof kañum nden noon ƴeewe jomiraɗo ɗum mandugol muɗum wi ko de yaafoto kañum o mo ganduɗa ɓoggol ngol ko jungo mum ngol woni te yaafade ɓuri ɓaɗo kulol Allah kulde Allah woni wadde yamiroɗe Allah gacca kalɗe Allah ɗe ndeno wote ngare on mbaɗa ko ganduɗa ɗum moƴƴani hakkude on pot ni poti nden noon dewgal ngal ɗon heɗum heewi noon ko ɗum toɓɓe fiqqa jatɗe goni ɗon ko ɗum toɓɓe fiqqa jatɗe goni ganduɗa sika yettima defte fiqqa heɓa hen taw gueɗe kew esi Qur'an kam laɓɓani hen koko cohloɗa le minimum ko cohlata ko Allah haalanima ɗum yo Allah waɗan en nande doftade Allah hokku en wawde fewnu Allah hokku on renade kala ko rentinade keeri Allah ɗi kala ko Allah yaɓiren mbaɗa hen wi en gacce ɗum gacceten allahumma salli ala sayyidina Muhammad siko feewi koko jomiraɗo siko woodi ko woni hen ko matti ko Allah ettono jafo jafon